اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. يوم راوي الشيطان باتو قدنا جلدك هنوه يعيدكم جلو إينا نعون الفقر تلكاكم يخوفونكم ويخوفكم يلوهن لهن به بيت لكابكم وقت يلدي إن تصدقتم يلوي أون تنيني أون ساكي أون هكي صدقا تو أون تلكنا فتمسي قوسي أون جو كتا تو يلوهن وسواس من يوتي در برن باني سيانا برن تاي dadama a tawan goddo wada jungo hajiba mako o biya ha wurtina o hokka sadaka mai kaza o lora on mabbe hore mako usta daga wurtinai gel wadi waswasu koy ma der berne mako e de ko ayi hokku goro kam ko a heba do madda ket a hebiri de nay dia wurtina pada hokka se onana berne mako ta ingel hullimo o usta ha o hak mano hokkan ba nera duhuni da ket sina dari bi yallo hulamo wa yamurukum bil fashai ongel mari haje konde ni yel umra on bil fashai al bukhli dawratan nane ma fashau ha qur'anu kafat mana watu azina on ewi se halu tan fashau lati mana bukhlu wa yamurukum yallo umra on bil fahsha'i be dawre al bukhli dawre e bayi be halka wa man iz zakati yal umra ma hadu ki zakka ta ho ku zakka ma ongel gote la ho ata der chapan e singel nasta wi goma ai to a hokkiɗo hakkilo ma pat se warta ɗo gotel ko ayyata ko Allah marnima ɗuɗɗum ɗo pat ayyata kangel hulnatama nden wallahu yaidukum Allah bo ɗo inana on mamfirata ɗi yaafu e min hinko e mako alal infagi ɗo ñamnuki Allah bo ɗo inana en to nini en hokki sadaka man o yafana en bofi meɗen to si a tawa haala goɗɗo heɓa o hokka ngam heɓa Allah yaafa mo man ɗo wonata ko amaako wiya o waɗa istigfaru kanko maayi
Allah kam wallahu kana ghafuru rahimu na o ghafuru rahimu yafan si atawa tokita ni chedanu falatu di minu ma khasman wala hakaman watu oru ina na on mamfirata ni yafwe minu ikwe makwele zunubi kumzunuba jimodon wafablan oru ina na on watu mutnyerebo oru ina na on risku riskan risku khalafan nuto jum minu ikwe kon nyamni man law maadi mumfigan khalafan nane ma banni malaika je torata Allah mo ho ata hokka banno awi nane ma nana ben mo yo hokki pat Allah kam ko woluji nan mo ko hokki man lora hokka mo pura ko hokki man den lora warja mo fahin halahira to aiti dubu sapo na hokki godo ni to dubu sapo do daga duniya do Allah yo bata ma de kanje ka usowa o yobe barjari maje ko tawa hala kama sin anwa chatai kanjwa di modi bewi ko do chata ko zakka ko jawdi ma ko hokka sadaka ko o itta zakka latin haqi Allah hokka seto ko japti ko hokka taman ha jude sedano ji sabain to awadi ni hidi alina do segel japta do alora itta dum hajungo magela japta gongel bo ra nanga a japta gongel bo nanga a japta gel bo nanga a japta seto a japti kwa hokka taman ha jude sedano ji sabain enawta to ngam a japti a jude sedano ji sapo tanka modi bewi doka hokka ta ko no amari haje de de no andi doka no mari anni a hokka dubu sapo usa warta dubu taki segel wiyama goddo fere ma warani yeso sedda to a hokki o do dubu sapo gam to a hebata dubu sapo goddo fere a hokkata o do usa to wato salai a japti sadaka man haju de sedanu ji sapo tan lutudi ka fal jogi ko jogata ili di be man gam kangel haje magel ko dei ko de khairu kam gel gas na gel hadi ma kayru kam gel gas na bo lallei gel milni gel itti hakkilo ma hado mongo kugal bongal bo ko de kangel kam gel wade adinga dum go de de kala ko halli hune latine wato harminade a a hune latine de wala mbar jari ha modu gam ngel nomari suriya chedanu man chedanu el ngela toka modi be wi daga wakati ngel musuni annabi adam ngel ka ngel do jodi ngel mangel kalande dabareje salori kon do rutu kon pat do getira ngel ngel ya go do fere hafti yo warta kam ko ma onasta der jiabe Allah o warta jiado Allah go do mawdo to to ni chedanu rutu kon do yai mangel man to yewi segel wo katan gel hokka dade be tembe woni ardo ha sheda non man woni pad wara mofta to kon nani mama ma kon do woni ni to wodi burdum sembe ko burdo sembe wangi to takam kon fal kon wartan dabareji se noy kon wara kon janga dabare man ha magel dano on watta on halkam zuriya magel man do der zuriya magil wodi lagisu wodi walahanu wodi murra wabi yukanna be do yegel abu murra den wodi zamburu wodi awanu wodi bitaru wodi dasimu wodi madrusu kondo kanko no woni wato zuriya shedanu man kanko no ni shedanu on makon wato longina kon masiboji man chaddum goddo salora irum magel to salor ni o nasi o warti nder jiyaɓe Allah salihien wato kamɗon sheɗanu man wi kamɓe kam Allah arti andini kon wala geɗal ha irum ɓe ɗo lagisu ɓe wala hanu ɗo kankon addata sheɗanu on jahoon ha wato senotoɓe ɓe nangoɓe kon wonna senue
بين نعكر دمفو كون وادا واسواسو مكون جوجل سبوتا تكون سالوري ما أسالوري كون أسالوري كون ها سنوي وارجع نعكر يديا هادا يا بنا ديا بات كن جوجل ما سيرا بوتا زيدل ما أبد ديا بلي وفا هفيت أيا ديا مفي باو نوينا ما بافا بنا ديا abdi be ma asen de sene wodi beta ga se anan garda wato kala gotel fu ujuneje ardata ka seno to be benan gobe man den wato morra se zamburu kangel ardata shedanu ji ujuneje shedanu man kon pat kon nasander ha filo to be kon yaha kon jagnana ɓe kare maɓɓe kon jagnana ɓe langu bolle mere ha nder lumo man nden kon jagnana ɓe fewre bo hunuki dow fewre hunde na noon sam ha lumo man a tawa ɗan kasuwajo huna dow fewre ceeɗa noon man jagnanta ɓe noon man kon jagnana ɓe so kare maɓɓe oso oso giran be ma osodan hunde hama nde a yibana on narrata si a nastimigo mo ay mi andi wala ha yahata ɗumɗo a ɗoray accu o yaha leta on se to ɗori nden a wolwa wala ha yahata ɗoray ngam min tan sorantama kare no baɗɗi nden bo kare to ni boɗɗe jenu a yiɗi kam si ha amɗo man kanko noon ɗo jagnanamo ɗo man onama wallahi ɗo banni man wala fewre amani a haali bo ɗum fewre ha ɓe yottidama o huna kare ɗo min fu banni mi heɓiri ɗe o ɓedda kewe mako osaalay sodirgo hunde man ɗo kanko man o heɓiri man ɗo ɗum dubu joyi o wiya a wallahi tallahi mi ma dubu jeenayyi mi heɓiri a sooda dubu nayyi ɓe temere joyi ka ɗumeo min bo mi heɓi ha toon mi yoɓan haya saare pat nda dongal ɓuuɗa ndiyam da ñamale o huna dow fewre man to seeɗanu hon man jagnanta ɓe ɗo man kañum waɗi nde wi a yiɗan kasuwajo wato o hunatako dow fewre ni suriya ma ko wari no heɓay fewre man ha seeɗanu wari tawi timmi o ɗo yiɗi ka mo heɓay o soodi kuugal zambu to pitaru kangel bo gel ardat seeɗanu hon jaho hon ha wato jagna masibo masibo to heeɓi goɗɗo o muñan annabijo wi o wiya inna lillahi wa inna ilayhi rajiun o seeɗanu hon man ɗo kala mo masibo heeɓi o taski o ummi o numi o hotanan allah fo on waɗa waswasu on waɗanamo waswasu ha o ittita ɗo man o nasta wiigo bolle feere kalluɗe wurtintamo islama gabaɗaya o mara galangal mako o ƴara yeeso mako o seeka jibaji mako o wiya bolle feere kalluɗe walaw goɗɗo on mayanimo o wiya kanko ka o halki woodi soppimo ay ay ɓawo mako soppitama ɗo pat ɗum bolle ɗe seeɗanu jagnanta ɓe man awanu kangel bo kangel ardata seeɗanuji jahoji ha ɓe wala tele ngam sa en ɗum worɓe koroɓe kon yaha kon nanga al awra gorko zakari gorko ma kon fuufa hakkilo umma o fotay o wala feere ma ko wurto waɗa ka waccugo dow laaɓi debbo bo non noon kon fuufa parti debbo man kanko ma o fotay o jooɗa ha o woni fo o wurtina woyayel o fiya mo yahata o tawa ɗum yiɗa jotta ɓe muɗum to ɗo on kuugal wato seeɗanu en ɗo bo kangel ardata seeɗanuji luttuɗi gaɗoji banni man wato madrusu ko en jangi haala bitaru yasimo kangel bo a wari a nasi saare ma a silminayyi gel nasiɗa ɓe maɗa nasiɗi ɓe ma kangel ɗo kangel woni kallugel nde goho to ayi a yiiɗe ɓe iyalu mama to
ba inai inde Allah gel hauta be ma gel yida be iyaduma kangel hangel sen gel tabe ma ha ye hipat tawari anasi sare ajona inde Allah gel nasa to ya yidan be iyaduma ci jenan awi Allah ma jannim na shedana idan ni be shedana ma razakana gel hauta be ma gel yida be iyaduma bingel umma salorata ahabda ha wada tago ko salora gaba daya man ko ma bo daga wakati ke wari duniya mun kuna ma bangel nyawge hekki duniya ru pat ha dane doctor pat ayara ko se dalu ya de ke arti hebi kedal daga wakati il heba heba ma se dalu hebi kedal amage to kanju wadi ayinda ta Allah wal to ayya inni Allah ningel doga fa je ningel warta to ko yidan be iyalu mako so inna Allah si debbo man kañum mawi Allahumma jannibna shaytana tujannibi shaytana ma razaqtana sey jangina be do man e dursat to ana yejiti o jangi ci kerawno on hisse shaytana ko ngel dogga ana jangay kango ma o jangay to si kena shaytana wara hauta be baba sare ma yida be debbo to goddo yejitan bo sey janga daga esha yi kadi do wona dum daga esha yi do wona dum do tasba haya ha wadi kuskure acci sedan do wari na wari tokki dum ha do kam na masibo hebi dum na to kondo kanko woni makkon ha suriya sedan degel sedan wa manga man do degel daga jippina daga aljanna man ko sama watu daga asama jigel jippina ko ha aljanna man gam e miguel lore hal janna gel nasti ile gel wosini an nabi adam kaw di alla jippini sheedan wa man ha duniya do sheedan wa man sega wiata alla am a jippini am ha do kay jippini an nabi adam jippini godi go kay kosle mari jippini sondugo sheedan wa man ma alla jippini ga ha do gelletti wakati man se sheedan el gongel wi alla am ajgel wi alla jippini gel haledi do kam dume kugal magel gel wi alla da jippini gel laani gel da jippini ki da laanore to se gel jami alla dume on kugal magel alla wi a kugal maga dun sihri wana an ka to kasiru go himbe tan ha jon kugal ma gel wi gel jabi to dume on qur'anu magel bo alla wi gel gimbi kala gimbi fu dum qur'anu sheedan ma gel lori gel wi dume on deftere magel alla wi gel jarode washmudo e haramu do kanje ko kan deftere sheedan ma wazam je do jara kangel bodo yotta wakati ma gel mabbiti deftere ma gel ma gam fen hoti hadith al-bukhari hajjaju no min halin fil hadith man shaykhul musannifi bukhari wi hadathana hajjaju no min halin akbarana shuba qala akhbarani aun nabi juhaifa qala ishtari abi hajjaman ishtara abi hajjaman fasa'altu an da qala nahan nabi sallallahu alaihi wasallam an samani dami wa samani alqalbi wa mahrul bagi naha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an samani dami wa samani alqalbi wa kasbi al-amati wa la'ana al-washima wal mustawshima wa akila riba wa mukilahu wa la'ana al-musawwira awrum nabi juhaifa wa hi baba ma ko sodi hajjaman kombito se olari kombito go wato soda do go se ho ibeluje mudu pat yewi o omiti tama sakini fasaltu an dalika ko adi banni o wi onani naha nabi sallallahu alaihi wasallam an samani dami
ce da iyam ka haramun wasamanil kalbi be ce da bosar aso da takun to mu sahi ma duwa jodi be maru ha he iba yake na ba sahabu gam nane ma kalbu man gam to ko do hoyi bosar o jo ini no ha sare ma o anda de weti fu eweti fu wato nder kuɗe mako ɓe taɓana wosere wonɗoɓe soɓɓe sakke ɗo jo nder saare tan wo ha wato malaika nasata saare nde bo saare wonder ayi jibrilu wino annabijo waran ɗum hoƴi wakkati annabijo yiyay jibrilu nde faɗɗi o yiyay jibrilu o wurti madina o yahan ayi ɓurna fu alaada mako annabijo oɗo wanca yaasi madina man sai feere feere mako wurtata o wurti o yiilan se o fotti ɓe jibrilu ko ha jibrilu ko waɗi a wayri warugo a wino amin a waran a waray se jibrilu wi ayi minon malaika mi nasata ko saare e bo saaru wonder mu annabijo yimmi mo wamali walil kalbi koɗaniyam bo fom tawata bo saaru ɓe wimo banni wato se wuoɓe wari tan nasi sudu mako e waɗi a se hasan meeɗi no jiru ɗi ɓosel feere o doggidi be magel ngel waɗi gel nasti ha nder suduguel dilli ha kona to gel lappi ɓeɗo wurtina kare se ɓe nani gel guuri tan ma harraza nabin illa sharrun e dasigel ɓe wurtini a se hasan meeɗi no gel gel nasti kanjum waɗi jibrilu wino waran waray sata saare e ko saaru nder o kañum o wi bo saaru kam wiyaadu renanama gese ko nayima ko baali ko geloɗi ha to accatan donka wala eɓe amma a wartiran ɗu ɓe ni a ho a jam gam ma pendiwa sarɗa haɓɓa o jooɗi ha nder saare tan non noon donka aɗo sankita nane ma no kuuɗe man noɗe wayino noɗe foti ndena waddi ni wato kalalɗi ɓosaru a joɗi nder saare ɗo wirga kala ko amari go fuu to annabijo haaɗi wan samanil kalbi nden o haaɗi wa kasbil amati faggudu al amati korɗo debbo on oɗo jooɗi wala kugal mako se jeenu to seede mako ma ne kaɗaɗe goɗɗo mema o wala gongal se ngal ɗo man wala na alwashima wato o laani alwashima ƴarowo wal mustawshima ɓe ɗaɓɓiciɗo ɗum ƴaramo man ƴarowo ɓe ƴareteɗo pat o ka oɗo jooɗi ɗum sana mako kanka o gasna laana llahu lwashima allah laani mo dañoo kugal mako ƴaro ƴarugo yimɓe tan to ɓe mo ɗaɓɓici ɗum ƴaramo fu ɓipan maɓɓe ɓe nasidellaa ولعن الواشمة والمستوشمة وآكل الربا بين يامو ربف نانام وموكله بين يامينوه بشد ربا من قد نالام ولعن المصورة لزانو هوتوجه ولك الدين هوتوجه لفون دانو هوني يو جورة تنو ديدو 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 pat naha o ko haɗa kam samanul dabi o samanil kalbi o kasbil amati wala anal washima wal mustawshima ɗo wonnati laanano ɗe to ka haramu ceede yiyamman ɓe ceede ɓosan ɓe ceede debbo jooɗi ɗo noon ɗo nangi su jooɗi joode hoore ma ɗo ka pat haramu amma ɗiya to ko fat allah laano kañum abdoullah ibnu masudin o filli hadise wol muhammadu ibnu yusuf albubai o jaɓigol ha sufiyanu wato sufiyanu ibnu said ibni masrugina thauriyu kanko bo o jaɓi hadisol may ha mansuru mansuru jaɓigol ha ibrahim ibrahimu jaɓigol ha algama algama jaɓi hadisol may abdoullah ibni masudi abdoullahi wi o wi la'ana llahu alwashima walmustawshima
والمتنمسات والمتفلجات للحسن المتغيرات خلق الله فسامي فبلغ ذلك امرأة من بني أسد يقال لها أم يعقوب ودي دبو ما يقول بني أسد كوين ناني ndio ya debo mayo moyo yako we Abdullah ibn Mas'ud wawi mo balangani annaka la anta kaita wa kaita na daga aran wawi Abdullah ibn Mas'ud manwi la'ana Allahu al-washim wal mustawshima dil wal mutanammisat wal mutafallijati fa balanga dhalika imratan min bani asadin qalu laha ummu yaquba qala faja'at fa qalat balagani annaka la anta kaita wa kaita فقال وما لي لا ألعن من لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن هو في كتاب الله فقالت لغرغرات ما بين اللوحين فما وجدت فيه ما تقول فقال لئن كنت قراتيه لغر وجدتيه أما قراتي وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا قالت بلى قال فإنه قد نهى عنه قالت أرى أهلك يفعلونه فقال اذهبي فانظري فذهبت فنظرت فلم تر من حاجتها شيئا فقال عبد الله بن مسعود لو كان كذلك ما جمعنا حديث البخاري عبد الله بن مسعود وي واتو لعن الله الواشم وي اللعاني يروه والمستوشم reda bitido dum yara dum pallana ma den o wi wal mutanammisati be botino be balli heba nyebba mon o wuja bandu ma ko do hanu wayla tam banno do woni no chanja botina bandu go to ayini el bin do del kan do woni heba hunde o wogga gasaji haye so do patita chanja be bandu do pat wogga nyebba man itta gasa gasa wono pat bandu woro wa wona aga mutanammisatu wal mutafallijatu washimatu wal mustawshimatu wal mutanammisatu wal mutafallijatu mutafallijatu bo watu setobe nyie kodo ya ha be setata nyindere mando be wogga be setata nyindere mako sewa lil husni ga wona pallana ma debbo bieteedo ummu yaqub ne nani Abdullah ibn Mas'ud jangi hadise won se o mi tap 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 yoto Abdullah ibn Mas'ud o yi balangani annaka la anta kaita wa kaita minani alani o yato alani o yato alani hibbe ka pada lani ni be jota o nufi ma de bobo janguɗo na be hujja o yaadi hujja o yaadi wiɗi o ƴamamo o darniramo be hujja nden ase o andama kalal ɗi mawdi nder kalali o yehi o memi debbo nande liñi liñi yiyay ɗum wimo mi nani Allah andi ɓe pat to a heeɓi ɗum Abdullah ibn Mas'ud wi ha wa mahli la al'anu man la'anahu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mawul mo bitokio nai kwani milana tako mo annabi yolani wa man huwa fi kitabillahi hadeftene allama o lana do debbo wi mo yow wa kanyum debbo inno nane ma wi debbo jangi qur'ana kam timmini wi yai halalano re man ya abdullahi wi man huwa fi kitabillahi se debbo wi la gad garatu ma baina lawhaini fa ma wajadtu fihi ma taqulu me jangi daga pabawal do hapa bawal biyai ko awi do hader qur'ana ha lalani be do fat si abdullahi wi mo la in kunti garati la gar wajati to nini a jangi qur'ana do banno awi wallahi to a jangi ka tawan do ma qur'ana debbo wi jangi yai o wi debbo ama garati wa ma atakumur rasul fa jangai ha qur'ana Allah on wi ko annabi jo waddani on fadon jabal wa mana ha ko man fantawo ko hadi on ko hadi to
bala debbo wi e gonga nonnon mi janggi o wi fay noganda ha anu annabijo ma noon haaɗi ɗum e wama atakum rasulu fakusu wama nahakum anu fantaw to fay noganda ha anu a taway ɗum ha qur'ana na o wi o tawi haɓɓimo debbo dari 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 lori wi ha inni ara ahlaka yafaluna debbo ma fu ɗo waɗa ɗum si o wi debbogo ishabi fanzuri dillu ha saare amma na yahala dilli saare ablaibnu masudil man fa dhahabat fa nadarat nde o yehi o laari falamtara min ajati a cheya ko o wiyata way debbo ablaibnu masudi nde waɗa man o yewtawi wala debbo man wala waɗa ɗum haalaji tan falamtara min hajati a cheya wala ko yii koye haajeji ma ko irum ɗumeju lahi wi to nini debbo ɗo latay kadalika banni maɗa banni o watta to ma jama anda minon ka to ɗon no waɗa ɗum gawa moɓdata ko no ɓeyaɓe da abdoulahi wi ɓadatamo ma tokkoɓe sunna sawda gafa gamman ɓe jaɓata ko irum ɗo feɗɗa hasaha ciye mabɓe jaɓa debbo ma ko yahoa ñebbam wogga ɓanduma sanja ɗeɗe noon ndem no woni almo tagayirati halqallahi ɓe sañjaɗe ɗe taddino allah tagiriɓe ɗo o ɓalejo no kirim o yaw wuji wujina ha o laaɓa tar o heɓata laaɓegol ngol allah waɗani woɓɓe feere ngol o yiyata yimɓe feere laaɓɓe man o wiya se o laaɓa man se warta ɓalago pat putte putte tan o sañjano allah waɗi mo o wiya se ɓannduɗo ndu ɓuran ɗum ndu sañja ndu sañjano ndu wonno naane ndu ɓorwa ndu wooɗa waɗi waɗi ɗum se ɓandu ya sañja watanamo ñawu ɗaɗo aramun o kañum waɗi seeɗanuel guel wi allah laaniguel jippiniguel ɗume kuugal maguel allah wiguel siri ɗume on qur'anu maguel allah wiguel gimi ɗume on deftere maguel allah wiguel yarwone guel wi ɗume ñamdu maguel allah wiguel kullumay tatin kala hunde wande fo nde inde allah innaka dow mare pat ɗu ñamdu ma guel wi ɗume on jaram maguel ndiyam maguel allah wiguel kullu muskirin kala ko wikinta pat kañu o jaram guel wi sawto maguel allah wi a masamiru nda gogueji julurde maguel a nda luuɓe man nda luumo ɗum julurde ɗumeo ɓeyno ladane maguel a nda bawɗi waya haguel seydinal fo guel wi sawto allah wiguel gogueji ɗon sawtoma guel wi to gam man ayna maskani allah wiguel luumo ha luumo ɗo to toon joɗorde seeɗan man woni kañum waɗi hadisol hayrul begayi masajiduha wa sharrul begayi asuquha wato e hadisol man ɗo liñi liñi ɓe tammano ngol ɗo kongol hunde ɗo won hasanu wol sam o kannagol yaygol wartagol sahihuna hasanuna to anani hayrul begayi masajiduha wa sharrul begayi asuquha ɗo haɓer ndewata asen non noon man bo tayimere guel wi allah to jotta kam toye tuuni maguel tarkoji maguel masayidu ko guel lohirta kanguel bo allah wi guel daroɓe soja en ɓurɓe cemɓe waɗi toppiseɗan kañum watta a tawa guel hettira ɗo guel hettira ɗo guel hetti to guel wari guel heedi heedi soje en wiyeteɓe nisawuɗo kam to hakkile kugal ɓeccimantan yettata debbo wangitini siɗano se diwa wara joɗa dow balɓe mako waɗa ka dimbogo gabare mako se a tawa guite ɗo toon yiɗa ittugo sam ko woodi semtateɗo toon ma a leppitan to a leppiti a lora lorna guite guel no dimba to wari o salima ɗo bo guel warta ɓawo mako guel waɗa ka dimbugo ɓawogo si a tawa hakkilo dimbi hakkilo ɓilli sam kañum ɓe wi imam shafi nde yino debbo sali laari ɗum o wi ka aye tagdi jomirawo ni tan o wifa si o nani durso mako ko pat hoyni enen kana jotta kañum timmini durso ɓen manna
rufai mana rufai bindi doka bindi ka pa rufi di ko endorse pa rufi di urna de no pa endorse lo defte lunga no jota defte matonda na rufi di na do jodi addo lawol wi jangina e kam kwanta ma laru ko kuje di man ya moto ado sora kare ma debbo wari ado jangina ma ado sora a acca laru ko man naam naam sin a se wodi sodo wari bindi men ka patto ton nan timmi Allah woynu tan do ka se himbe daraka di yare yari na famu di man ta acca bawo di manja yeso di ba dur sa bawo di manja yeso di ban ni man ta de bo aya hadarta wi wallahu Allah yaidukum do ina na won magfiratan minhu ala al-infaq li zunubikum wa fablan e risku riska risku khalafal luto jum ene go ko nyamni man wallahu Allah wasiun fabluhu mo yele ma ko fesine alimun andudo bil munfaqi nyamnado yuti o do hokka al hikmata o alimun bil munfiqi wato nyamno man do yuti o do hokka al hikmata hikima woni hikma hado al ilman nafi andal nafowal al muwaddi podowal ilal amali fago ana modi be luri hala mana hiki ma no be qur'ana ay jomu tafsiru yehi kan qur'an al ilma nafiatan kangal annabi jomi man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din wala moyri mogal khairuji pat si allah hokka mo hiki ma man famnamo dina man o yi ala do la tas baleju mo baleju kere Allah moyri mo khayru Allah moyri en khayru wa bi mayuridillahu bihi khayran faqihu fi innamal ilmu bitta'allum andal kam dole sebe janga janga na deftere ayi fo aso da wara jukina ay may battari jukin ko deftere kam amata hay kuno awi amodi bobo wal jununu funun mofta defte ni wa gare ata utina wore wala ko andi to jangu kadi on burani ba na kadi wada ta masibo di man tima tima man do jangai sabu ya tima wodi ayo tata tima ai wodi ko mari haji a janga ha fanu di man idi a tima den an hakira idi modi ba ko man wala ko a jangi man a jangai man sai so di defte kursi na ma korwa wadda de fere amma kita de wada gati kanyum tibe tibe mon wadi hawo be fere wi Allah man do buru jippa do al arshi bando jippa do min barai kanko fo timo won o do do min bar way o do kutba himbe ma ko de do yoti ala di so li yanzilu rabbuna go tabaaraka wa ta'ala do so way o do tidina be no Allah man jippirta wadi kadirtu go do min bar go do yaba do mata kana kalaji man do jippo do jippo do jippa hawo yoti safoli yeso banni o wiide ma banno wayno non Allah man wayno dari do fali darol le do meeti no metalol mako do o jippini bayani mako jippi sa fo leso ni naibi mako e arti do badi ka fi go motan e bay o wa isi do bimbar ko kan kadi ani maksudi fannahu wal lugat haqqun man alab wa qusna al afwahi la min al kutub do yu wasabi on hadisi bitti sari famihi kama salil himani yehi oro jodi habe jangata man mawdo nanawa se odo nanaman do horai hakilo mako pat hako be janginta man oro numa goddum ko odo sawoya mako oro mema odo bida oro jodi kanka habe janginta man o bi kama salil himani kanka no waini bawamde tan ya habilu asfara janginon arba an arba inai ni arba inai wacillahi il wino marifati alkitabati doton ko wal lugati wasarfi wan nahwi ido ka fase ko do andani naw do ka parse to andini do ka fukadi wi haqqu do wajibi ido ka fannahu wal lugat haqqun matala bal hadisa den bawo jangidi do man mabbe biya yatima qusmina al afwahi la min al kutub
den ayaha afwahu rijali aya afofa yeba malaike no itana ma bileji ngam do yardi ko awanta man do to anani wakati ma malaike man huwata lowa mabone atima gam awadan bononda bo to awi atima non tana ay haya jangi kam ngam hadisi on non anana jotta do itai jude yimbe dubbe annabi jo wi kala mo wuji yerande fu wala anama eta jungo mako tawa hadisi on don wato la yadawul mu'minu jamrata marrataini ko mu'min yota yaba jamarore kam de didi nongol wardi haton man ko ta mu'min yo yaba ido madi bana ma ko kam mu'min yo kam ada o yaba yundiri de didi yabi wuli mo kam dawlo taw lorna kosgal man o yaba fayin kam to kana se to ayi mo ga wukko onani ay gamman to awi mu'mini yo annabi jo on wi mu'mini ta ya ba yo be de di kam e gon ma na hadis on man na ati mi no bani on tanna de mengol nu fata e na ti do ka annabi jo wi ya ya bi jo on wuli ma kam do ka seto be ti ma ta do wa ya ba fa yi do ka ko bi ko e peto do ay ngele meme hite wuli gel de gel hite ba pangel dogal to be gel do hite ni gel lori bawo an ba loti yo be wakude ma ya bi hite wuli ma en awi annabi yon wi ta do ra ya ba hite man sainde didi ko be chay mama do ta ya ba ko ase na haton ne man woni o meri yo kase fera mara yo ire ta be zambe de didi zambi ma to kadi yota ka se afera kadi ta alora fa en zambi na hala yul mere ayi ta do man ko do wino marista ji mara fali uter mo se ni ribe ka ero pa wada bitu to kala de o hebi o se ni ribe ka ma pase o modara o dula rakari wore ay bani en nabi se vituru ka haka e manu wala godel godi di kotati kango bonde waddi di maombe o dari o do wa o nafa rakari wore naru fa kiru madise di manu hagi bodo boto yidi no be yadu mu yettira sera wada ka hoddo o ibani annabi juri o yidi beto o yidi be yadu ma ko haje timmi haje ma ko timmi yota ka be yadu man so yettira sera wada ka ottu gotan tere mako way bani hadis on bayi fali ta daha o da haton do kan ko se on de o tibi on so bi o mortali on wada ka hoddo nan masi bo se do tijo ati bina aje bayi tera se rewa do otta ko ka bandu ma na wata na onoi ko irum maji do ka pat wada ta irum do man patti mati mama do yo tai timu go yo ayi wi ati man se mo yotti timu aju mala fannu ladis ma walle ni ijaza wodi ha jangata yotta sey be winda de non hokki ada sulaka daga an ko doga wiya daga an be ko adanya taf ko awlina ma de non man ni ayotti non to leni ma o yerda ni ma ya jangina man do wala ko salor tama ka ma bidde fe na man ko atay passe atawa ko andi on wodi ko ma man arti yerda ni ma ko bi aya ha jangina wacata ma ya hati mabindi man no na se o ke ijaza ma yeftere to ajangai de ni ada bita de do ijaza ma re amodi ko ma ijangai de yeftere no amma dunga ni ambi jangi na de na dunga ni ma makutu ko hundu ko ma ko ya ni dunga ni ma do ala chimi buri kam ijaza man hauta be mun wala wina de do lini to nano no wadi bo onanga dunga ma ko hokka ma dunga safo ngale ma Bukhari be Muslim pat imba jungo ma yofte si anana di fahili tan to ay a jodi si anana di do wara man tan non man amma bana Bukhari do ga ma wi a ti ma non kam to afu dir tan timu gode inna mal ilmu bi ta'allumi inji annabi ma yuridu Allahu bi khairan ufaqihu fi din inna mal ilmu bi ta'allum wa qala Abu Zarrin
ولو وضعتم سمسام على هذه وأشار إلى قفاه ثم ظننت أني أنفذ كلمة سمعتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن تجيز عليها لا أنفسها. وقال أبو ذر وقال ذلك حرصا على تعليم العلم طلبا لثوابه. وفي ولو وضعتم سمسام حكيم ويني جانجين قمان وعندي برجاري جانجين wondobe ho anno ka fayta ko yi wal sappi ho buduma ko bamtan no ki be wi abe top pat dande ba ko to wodi kalimon golo andi annabi yo wino o jabata ka fayto yotta dande ba ko tinay ko waddi dum ayi annabi yo kanko arti yeccino mo kanko e wino annabi yo tay mo ande yo do yo wali ummi ummu wa ummi walli ni ba hado o wi wala ha be mari yado man wala habi wona na seder julude annabi jo wi to be medi ma der julude do bo o wi mi hota arbul anbiya isham leddi annabi mo medeta yam ton bo annabi jo wi e ton noy to be medi ma ton bo o wi mi lora mi warta julude ma do e to a warti ado man be medi ma o wi a jotta ka sebilo sa kafa yam yam be man be medi am arbul anbiya be medi am julude ma se kafa annabi jo wi mo ta habbi be mabbe bonu se ko annabi o yeccata mo ɗo o holla mo ko tammi feɗɗugo be maako tutan balle ha banni man fe anam ngam annabi jo wala waƴƴo ha bolle maako amrunon asino jooɗi winda kala ko o wi pat winda kala ko annabi jo wi fo winda deftere mawɗe so ɓe wimo annabi jo ɗo waɗa waƴƴo aɗo winda wacci winduko man annabi jo wayri yiigo mo abdoullah ibnu amr ibnu amr ibn al'asiman ni o wari annabi yo wiɓe wayri yiggo ma aɗo winda o wi e ayɓe wiyama ɗo waɗa waƴƴo fo miɗo waɗi winde waƴƴo mama o wi a ɗi waƴƴo amma gonga on yotta ɗum mujisa on o waɗi ha wiigo abu sarrin toɓe meedi maɗo to a wotata o wi o wota champe meedi ma champe wartaɗo to a warti aɗo koɓe meedi ma o wi mi losa ka fayi ha loso ka fayi ko ɗum annabi jo wino kanko kam yiisu wahdahu o yahaya wahdahu o yamutu wahdahu ko hammida sewo tawi hoore maako asam man jokkiri ɓe mohawiya toon mohawiya windinirol yerbani seydna ousmane ha ko oɗo wi minno wi ayro jippiɗo yahudu en tan kanko ko wi a ka jippiɗo yahudu en nde meɗen fo seydna ousmane windinirol wi o warta wacca sam man wacci sam warti madina warti madina go sahaba en wari mofti ɗo ƴama mo no waɗi ɓe mowawiya o wara ƴama o wara ƴama o wara ƴama yimɓe ɗuuɗi toon goɓe wimo o acca toon man o ummi o acci julude go o hooti ha gaba to ha annabi jo yehino ɓurna fo en wi woodi siru woni toon o yaha toon o dara toon o yehi agaba tun saniya wattu toon o waɗi o hooti ha agaba man o jottoɗo no jaaba ƴami nde goɗɗo yetawi mo wimo heyi hankaɓe haɗa ma jaabu nabi ɗuna heyi abusan wiɓe wala wabatum samsama ala hadi wo ashara ila gafa summa danantu anni unfidu kalimata samitua min rasulillahi sall llahu alayhi wa sallama gabla tujisu alayha lam fasluha na haala jotta kam way on meɗayam jaabugo jaɓi ko kafay ono waddi adande am o woodi ko minani annabi ɗumeni accataw soppada jam fine kalima ayi jotta ka o fuɗɗidaye ko yimɓe ko annabi jo wino o tammi yeedugo feere maako wura feere maako o maya feere maako tan si o tawi hoore maako ɗo ha rabasa haalande to feere maako rabasa goo ñaw ajal nangimo a ton o wi debbo maako ɓe nderkeejo maako to o maayi ɓe kasnimo ɓe wurtinamo ɓe wallinamo waɗɗo lawol ko maaya man ɗo debbo maako wala toon nderkeejo ko wala to waɗi wasiya ko annabi yo wiigo ayi tabiti feere maako o maayi warti no waɗi wasiya o wi to o maayi nderkeejo ɓe debbo go ɓe kasnamo ɓe wurtinamo waɗi tan ɓe wonni wasiya ɓe aɗowete o maayi ɓe kasnimo rondimo ɓe wurtini ɓe wallini mo ɗo lawol ganno o wi settewal sahaabo en ifti daayi ɗum nane ma allah waɗi kamɓe on warata
warajula mo huwa mo aklanu masudi no der mabbe e wangi di sebe tay goddo kasna ma do wali do lawo lanu masudi de jeppi wari sudi de tay do mabbo sarri se e fi wadi ka woy kota anda bi yori no yena fere mako ura fere mako o maya fere mako dako anda bi yori laru habe woni faabe ummi daydum Allah yerbe de wara be jula mo man e babe ira sadaga nabi sallallahu alaihi wasallam to kanyum ko sare wi na hala jab to woni ko nani annabi yo wi ni wacca ta ko be mo sakire kan wallahu Allah wasi'un fadluhu alimun ando bil munfiqi yutil hikmata al ilman nafia al muaddi yaqulu wa lil amali fa huwa ولوكان عندنا فوالا بان ابن الشام لو كان عندنا فوالا وما يوتى الحكمه جوميراوي كومو هوكا حكمه كان موتي او كما خيرا كثيرا لمسيره قبل ان تكي ماكو الى سعاده فاغو يغب ودي بن نوري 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 على حكمه من هاي مبسوط دي وري داري دو العلم النافع انا ما كان بو يو وانتن دي تي كونغولي limasiri hi gabla tuki mako ila saada di fago e gabgon al abadiyati wal haforoy wama yazakkar wala wazitoda yomu tafsiru bi idigamo tai mumukiteje fil asli fi dhali fira neno nokkore yataizu wala wazito illa ulul albabi illa ulul albabi koyna jabe gedu hakkilo wama yazakkar wazitatako ashabul uquli jamir hakiloji yataidu azataku bebolo ando se jamir hakiloji hani mobi wama yazakkaru wala wazitirobe yataidu wazitirobe bihi bebolo ikwabi sika wama yazakkaru illa ulul albabi koina jamir hakiloji modi di marke dubu hakilo wama yazakkaru wazitataku bebolo ando ashabul uquli jamir hakiloji